Assalamu alaikum. Kurmin fuɗima en jehi bismillah ma jooɗo hamin fadmi jotto. On jimi haalde hande jimi kalan ko faare courant alternatif et courant continu. Mais avant tout kalen ko faare courant continu parce que déjà en baɗi courant continu. Holkon courant continu sa teskima kuruji men ɓennuɗi mi roki exemple batterie mi roki ga hayno batterie fewnirte mi walla holno batterie liggorto mi explique ɗum. Ewo batterie noon en mbi ɗum ko lampe en mbi ɗum ko filuji ummade lampe ɗo kadi faade côté batterie goɗɗo côté goɗɗo e batterie he. Ewo batterie o noon ne dillina électron ngaji mbiɗen électron ngaji gummo banggue goto e batterie o jara ni ndewa e lampe he mbiyen ɗum ko lampe ara côté batterie o yaha ɗinarto n'est-ce pas. Sa teskima ɗum ɗo yaha koye sens goto ɗum ɓor koye sens goto yahar ɗum tagui koye sens goto yahar kadi ene continue yaade oɗo sens no pamirta saha o foof ha lampa ka ñifa koye oɗon sens électron ngaji ɗi jahar ɗum tagui ɗum wiyete continue no pamirta. Ewo courant alternatif noon kañum no pamirta wona batterie liggorte mais ɗum tagi hor mbiyen hor mbaɗe hen batterie après men pam holko liggortoɗen pour wadde courant alternatif mais mbaɗen circuit o tan ni en simple joni ko men paami kalaten ɗo tan ko faate sens o ɗo joni électron ngaji ɗi jahata koye sens goto e saaha dabbo kadi nder après ça kadi ɗi dutto e sens goɗɗo no pamirta. Ɗum ɗo noon ko circuit o foof électron ngaji ɗi foof jaada saaha goto e sens goto e saaha goɗɗo kadi ɗi dutto e sens goɗɗo. Ewo nder sa ƴeewi courant mo liggortoɗen o galleji men e tout nder seconde goto courant o ne yaha ne rutto laaɓi 60. Ewo ɗum ɗo noon ko pour andindema tan ne yaawi holno ɗi changirtu lawol holtoɗi payi holtoɗi tindi ɗi tindor banggue goto kadi ɗi dutto ɗi tindo banggue goɗɗo e nder saaha goto dabbo no pamirta. Ɗum noon woni courant alternatif. Mais holko saabi courant alternatif ko hollum kono courant o fewnirte no pamirta holko addi courant o par ce que ngol to en explique holno batterie fewnirta courant holno dillinirta électron ngaji mais ɗo noon no électron ngaji ɗi dillinirte ni ne serti e no batterie e walla e miijo gonka caggal batterie ɗo joni ko hollum holno marchirtu ko sulɗade noon ko ni way jogui ko banggueji ɗiɗi goto wiyete ko nord goɗɗo ko sud wiyete ko pôle nord e pôle sud. Oɗo ndeɗon sulɗade noon fam sulɗade ne jogui doole sulɗade wonde walla aussi ne jogui doole e jamdi mbiyen ɗum ɗo ko sulɗade eɗen gandi sulɗade en pijiri ɗum enen foof seɗen fijirani ɗum sa fijirani ɗum ya yiilo radio ma bonna après fijira ɗum seeɗa. Ok sulɗade no pamirta ko côté ɗiɗi waɗi par exemple sa yi ay ndeɗo sulɗade nan dogna ndeɗo sulɗade no pamirta. Ewo mais sa waɗi ni sa waɗi côté goɗɗo genre ni ok ɗi ɗakkodira no pamirta ɗi ɗakkodirata au lieu de duñodirde tu vois parce que hollum sulɗade nde ne jogui deux côté ɗiɗɗi so kawri duñodirat waɗ côté ji ɗiɗi nanduɗi so kawri duñodirat côté ji so certi ɗi ɗakkodirata ɗum woni nord o e sud o goto fof ne jogui nord e sud mum. Sulɗade nde noon sa ne jogui no pamirta doole e jamdi n'est ce pas ɗum mbiɗen kadi fam noon sulɗade nde wona jamdi tan jogui doole walla jogui effet ene jogui effet kadi e électron ngaji no pamirta électron ngaji sulɗade ne jogui hen effet dillinde sulɗade dow fil ni henna sulɗade nde sene heewi doole mbiyen o fil ko cuivre comme ça fil o wasa ɗakkade e sulɗade nde par ce que cuivre ɗakkota ko sulɗade
e électron ngaji ɗi gonɗi e nder fil ɗi ne doga sa dogni walla sa dillini sulɗande nde. Sa dillini banggue goto électron ngaji ɗi doga e sa ruttini kadi électron ngaji ɗi dutto banggue goɗɗo no pamirta. Ɗum tagi jiya électron ngaji jaaha banggue goto dutto banggue goɗɗo. Mais sa yi fil noon filel niyanna tan ne famɗi électron ngaji gonɗi hen ne heewi ni, mais kam pour mbawen wiide ko courant kewɗo généralement ide ɓurɗo fewde ko wadde ni o créide hunde ne wiye bobine. ɗum ko fil tan rendinaɗo généralement en cuivre. won mbiɗomi cuivre e pular ne waɗi inde mum, kawam goto expliquani ham, mais mi yejjirini to gonmi ɗo. Donc so mbi mbar waɗa ɗum wontat ko liggeyaji ɗiɗi, par ce que wone gueɗe haalat tan no arde haqqille ma ni jarano. Ɗum ko bobine. Bobine noon généralement cuivre pour wasa ɗakkade e sullande mbiɗen. Sa addi ɗon sullande a dillini sullande faade yeeso e faade caggal, a faami. L'essentiel yo sullande continue dillude, sa yi ma courant yaaɗo ne dilla yaha banggue goto après kadi wona ruttade banggue goɗɗo no dépendit ko no dillinirɗa ɗum. Ɗum ɗon noon sa waɗi ɗum sa jokkodiri ɗum e lampe mbiyen ni hen ma yi courant rewɗo e lampe ka walla électron ngaji jawɗo e lampe ka kadi dutto e nder saaha goto peut être dabbo dépendit holnon dillinirta sullande nde noon ko an dillinta ɗum. Ɗum ɗo noon ko ni centrale électrique généralement rokkirtu courant e groupe électrogène kadi ko ni rokkirtu courant. Holɗum jimmi ko dokken exemple système taw courant holno mbawɗen waɗirde système pour fewnude courant alternatif. Considéren ɗum ko robinet, n'est-ce pas? Bien ɗum ko robinet. ɗum ko robinet ne jogori addude ndiyam, joni kam ken udduɓe ɗum, fami. Considéren ɗum ɗo ko roue, walla mbiyen ko wayno ko ruwol no wiire. L'essentiel ma fam ko jimmi wadde ɗo ho. ɗum ɗo joni mbiyen mbaɗen ɗo sullande, mbaɗen oɗo mbiyen ɗum ha wona sullande. Mbiyen ɗo woni norob, mbiyen ɗo woni nord, mbiyen ɗo woni sud, n'est-ce pas? Mbiyen mbaɗen ɗo bobine o mo mbiɗen o gonga ni mbiɗen ko heewi ko rewnen nder, mais kadi ne wawi rewnen bowal. Ɗum ko bobine o, ɗum ko fil noon continɗo tan ko gotum yaha ɗo ha e lampa he. Mbaɗen ni lampa ka kam ngol ɗo ha yooɗa. Mbaɗen ni lampa ka fil o noon on ɗo jagge lampa ka côté ji lampaji ɗiɗɗi foof ne mbaɗa fil faade e bobine o. sen mbaɗi ni en udditi robinet men, ndiyam wone jurtade. So ndiyam ɗam jurtima wonata koye rullude walla tournude oɗo roue. ɗum ɗo wonata koye tournude no pamirta. mi anda so tawi a faami dessin oɗo roue wonata koye tournude. So tawi o roue woni tournude comme ndeɗo sulɗade ko jaggiri e roue he ko waɗa ha nanguiro hen, jaafa ɗum pularam o so tawi ɓendani no fewi. sulɗade nde ko jaggiri hen wonata koye rullude no pamirta. So rulli noon walla wonata koye tournude, so tourni o wonata koye dillinde électron ngaji ɗi gummo sens goto, a faami, faade kañ fof ɗi gummo sens goto ɗi jaaha kadi ɗi dutto kadi e sens goɗɗo, genre ɗi mbayani nder saaha goto aussi kadi ɗi dutto ɗi mbayani kañ fof e saaha goto, dépendit
holno oɗo ɗum ɗo ndeɗo sulɗade holno ndeɗo sulɗade rullira. Ewo cikkumi a faami haɗo. Ewo donc paama presque ko ni système aji genre ndiyam wontirtu électricité no paamirta. Ndiyam ɗam honko waɗata ko yo rullane ɗum ɗo ma tan sulɗade ma, ewo sulɗade ma an ɓallina ɗum bobine ma, ewo bobine ma kañum noon nder hen électron aji ne jaha banggue goto ne dutto ɗum woni courant alternatif. J'espère en paami en mbaɗi cours men o fin. J'espère kadi hay bika mo ko gassi.